wadde en faami ɗo darde ɗiɗe battindiɗe e fanade woni tisbarɗe ko ɗen potata e ɗiɗe gadiɗe ko Allah sara ko takkusa machallah an hanti a wawi ko arane ɗen ɗiɗi ko ɗoni arane ɗen ɗiɗi ka fana ko embere nin on ɗon dumunne kadi o waɗoyta arane ɗen ɗiɗi ka Allah sara ɗum tagi o wi e wonde o wi wo fil ula yayne ɗiɗe arwanɗe ɗiɗe ɗiɗe garwanije ɗiɗe ɗe ganduɗa ko ɗen nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam julnanno amen e takkusan ɗen ɗe potata koye ɗiɗe battindiɗe e tisbarɗe wol ukhra yayne ala nisfi joni noon so tawi ko ɗiɗe kadi battindiɗe Allah saraɗe ɗen gona mocce ɗiɗe gadiɗe Allah saraɗe par exemple so tawi o julni fana ko ayaji capantati e darɗe ɗiɗe gadane ɗe joni noon darɗe ɗiɗe battindiɗɗe ko 15 amaɗe jangude nani ko ayaji sappo e joni ko ayaji ɗiɗe battindiɗe fanaɗe ko ayaji sappo e joyi joni noon Allah sara ɗiɗe gadiɗe ɗe ko ayaji sappo e joyi ɗiɗe battindiɗɗe ko ayeji jeeɗiɗi walla jeetati par ce que ko mocce mum on paami ok daro mi ruttono warimimi faamali ok min hadi nomi faami ɗo daro tan mi alamma daro mi arta watte hakkille no fewi keɗole komi firtiɗa ko wona noon non ko firɗa ko ko noon ok ɗo kaaleten ko Allah sara o woni takkusano ɗiɗe gadiɗe ɗe ko Allah sara ko Allah sara ɗe fotanno koye ɗiɗe battindiɗe tisbar joni noon ɗiɗe Allah sara wattindiɗe ɗe ɗe fotata koye mocce ɗiɗe Allah sara gadiɗe ɗe ɗum noon ka wonno 15 aya ɗon wonta 7 ɗo wonno 15 andi 15 o e ayaji sappo e joyyi ɗe wona feccede joni ayaji sappo e joyyi ɗe ɗen tolnotono koko julnata ɓe darɗe ɗiɗe battindiɗe fanaɗe ɗen tolnoto e darɗe ɗiɗe gadiɗe Allah saraɗe joni noon ko mocci mum waɗata e darɗe ɗiɗe Allah saraɗe kadi hen julde fo masalan darɗe ɗiɗe keddiɗe ko jangi hen fo ko mocci ɗum watta e ɗiɗe battindiɗɗe c'est très simple ok a famani ɗon ok ok salamu aleykum keɗo neɗɗo embo mbatton hakkille gaccon hakke salamu aleykum ko fof ko darde makko nde o haali o wiyani jangguino o wi ko darde makko nde fof ko fodde ko neɗɗo ina jangga ayaji capantati ummade nde o habbiri nde ha o jaggoye koppi ha warata ko hedde 30 aya ma fu ok gasi o wi e wonde minal awwalaini minhu rawahu muslim oɗo hadis habrinkum imam muslim al ahadis fi hada qad ikhtalafat o wi hadisaji noon lurde ɗum ɗo hadisaji goɗɗi garin limta goɗɗum beele koye lurdi ko no bonna walla bonnata firti ko bonnata pourquoi par ce que ina wawi hande o janga ɗum ɗo jango janga goɗɗum ko ɓuuri jurde seeɗa mafum voilà donc ala ko battinta hen inchallahu taala
ok jon non mi sikke mi lanto ton sedani sikke nde en janginu do hadithe kan la do yekki ni o a won won do mon jangude tagal ma tagal alman tagal alman eh be wi e o wi ale o ton jange e on hadith ari hadith ari kono on halata ko ma'mum goto na ma'mum ko jangata ko tagal alman قاتلتهم وبي قال لعلكم تقرعون خلف امامكم نعم بي اي هاك قلنا نعم يا رسول الله قال لا تفعلوا الا بفاتحه الكتاب فانه لا صلاه لمن لم يقرا بفاتحه الكتاب وان حديث كنون وينو وبي كو انو ود تشغالون دي اندي كو ناني كو بن جانغا وي ني بي اونو كاي وون هادون جانغا تشغالام باور مودون جانغاتون بي هاك وبي وات جانغي سو انا فاتحه اي باسكو فاتحه كلامو كلامو جانغاني فاتحه لا ندول dum firtani kanko almami o jangata goddum eh okay jon non ko hono inete no mi woni famirde non o do ende ke jakayo imamo hino janga fatiha gayna wata goddum e dande tatabere mana yebere dum ari bange goddo kono wana do hayl wana do hayl do hala do ko dartide gadane de amo janga goddum o wadda hen ko alay sago o wadda hen kono wana ma'mum o halatedo ma'mum o so jangi fatiha tayi ko do sudete dum am wa'i jangude simara wando watta hen dardide gadana de kono so tawi ko ko fenyinte yo hedo almami tawdo gayni fatiha makko mafhum paske jomiraso wono tawi wa idha qira alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun so qur'an na jange ketto de kono non ina jeya ko ittitina hen ko nela sallallahu alaihi wasallam ittitini hen ko wi e wonde yon jangu fatiha caggal almami modon paske kala mo jangani fatiha ala njul dum don kadi ina ittitina hen jogi hen kadi wadaado hen exception woni ardo tawi deja fatiha yawtina jaggay koppi on don yafama fatiha o kadi o dañi darnde kono ko wana dum do ko ya jangu fatiha sa gayni daddidina kero da almami mata do ko fenyinta tawi ko suuda non jangu fatiha janga simora wonde basa joda da jangane dar mafu taki na ni imami en ko ta na sa yam ke ni faje o ti e tema de do e pujo sura fa esra on sa an sa ri do ya jangu fatiha o aba wa heda de imamu apre mbiya ya jangu ka en fatiha e no joni a wadda hen jangoda gaccha hedade ha janga fatiha o mbasa julnude janga dum a fami mbadda hen fodde ko bawda après sa gayni kedoda kontira hedade wala kon fatiha o kam jangudum dum buri wadde woni konde sawab won andube wadde non wiibe wonde tawde tan almami ne fenyina ko ya hedo kono ko buri tabidde ko buri jogade dalil ko nila sallallahu alaihi wasallam ittitini hen dum don ko ya jangu fatiha parce ko wiya wonde kala mo janga en fatiha ala njul dum non wadde jangu fatiha ho sa gay ko dum kadi cheikh ibnu usaymin yari afami o namna no mo on don kesio afami wajo wi e wonde so mi wawata kono so tawi ngada wada non joni ko amo janga mbere janga joni mi jiboto on wi e wonde waddu hen janga ibnu usaymin waddu hen janga fodde bawde ba jangu fatiha ma e sa wawa won waw e ke o wi jarribu dum waddum waddum sa wadi dum go wadi dum dida wawa insha Allah ko ya tara o wi min te min mi yidu min paske min bera wada dum da ina yawta na marsha wana donc fatiha o almani o so tawi na janga fatiha so mo janga sa wala ma kedda hawga ina fatiha so lati simore e on tuma pududa fatiha ma gayna sa gayni kettada on était obligé de lire le Fatiha. Fatiha, il faut jangal. وندي وتقدم حديث ابي قتاده انه صلى الله عليه وسلم كان يقرا في الاخرين من الظهر بام الكتاب
ويسمعنا الآية أحيانا يعني نغندي ان جنجينو الحديث ابي قتاده هنا نلار من محمد صلى الله عليه وسلم ان جنغانو ادرد دي دي باتندي دي تيسبار دي امو جنغانو هن فاتحه وننا امن كدي يوغا اي ايه فاتحه دي وظاهره انه لا يزيد على ام الكتاب كوفيني اون دون حديث كلنا من ونلار صلى الله عليه وسلم بيدتانو e dardide battidide e tisbarde e fatiha e ay dara ko fatiha tan jangalno wala ko dum feñanno e hadith abi qatada kono odo hadith biido nala rasulullah alayhi wasallam darde dide battidide fanade ko fodde ayje sappo dide safer dinga on ko beydanno en wadde lutindiri ko dum ngat bismillah di tinane ko wadde lutindiri okay jonno kede den ko halata hen kanko gando أوي ولعله أرجح من حديث أبي سعيد أوي إن واري حديث قوتو بوري جيتشود بوري سلود حديث أبي سعيد هل كتاكي مبيدنون من حيث الرواية بنغل رواية لأنه اتفق عليه شيخان فسك حديث قوتو ومتفق عليه إمام بخاري إمام مسلم فون قدي حديثه زوست ruwatan be ko goto am go abi qatada to kono hadith odo ko imam muslim tan yari odo bange goddo wadde mbo imam bukhari yo e mbo imam muslim gardi o kambe fof be gaddi e meme chose ko on buri tiide ona wala e don ko be dido e don ko be dido kambe fof kadi imam bukhari kadi ko cerno makko ko cerno makko kadi buri sattude kadi luwaji e to bangal hadith mafhum o wi wadde ina wawi taw on don hadith budi sellude li annahu ittafaqa alayhi shaykhan parce que imam bukhari imam muslim fo kawre on don min haythu riwaya to bangal riwaya wa min haythu diraya li annahu ikhbarun majzumun bihi parce que dum do ko hunde habrande ton kadi de tadi hen kadi ko dum do wodi ko ni dum yaruno tikki tikki taki amma o do o wi ko amin kottirtuno fodde ko neddo ina janga chapan tati aye tay ada ko hoddirde ma imade estimation no way wonde juste no way wonde juste kono auto be kal directement be bi ko dum do o wonno jangudi wadde on buri sirde mafhum wa khabaru abi sa'id infarada bihi muslim amma abi sa'id al khudri hadith o do mo janguden hande ko imam muslim ko reltindi dum kadi na je aher ولأنه خبر عن حرز وتقدير وتظنن سكن هين قدرنا هين من جانا ناكا كارما ودي سك علاق حديث ابي قتاده او بني تبيد وانا تو بانغال روايه كو دوم دو وني حديث ميدان هاند ان شاء الله تعالى دي سكتان اندرنا دو ها بسم الله الرحمن الرحيم وعن نبي سيدنا الخدري رضي الله عنه قال كنا نحذر قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظهر والعصر فأذرنا قيامه في الركعتين الأوليين من الظهر قدر ألف لام ميم تنزيل السجدة وفي الأخريان قدر النصف من ذلك وفي الأوليين من الأسر على قدر الأخريين من الظهر والأخريين على النصف من ذلك رواه مسلم ودون كسي يوتو وان سليمان بن يسر بن يساري بن يساري قال كان فلان يطيل الأوليين يطيل الأوليين من الزهر ويخفف الأثر يخفف العصر ويخفف الأثر ويقرأ في المغرب
بكسري بقصاري بإسار المفصل مفصلي وفي الإساي بوسطه وفي السبه بطواله بطواله فقال أبو هريرة ما صليت وراء أحد أصيح صلاة أصبح نعم أصبح صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا أخرجه النسائي بإسناد صحيح غزي غزي كنو odo de ko bindul gotol jokken goldon okay wan jubair wan jubair ibn mut'im radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil maghrib bitur bitur dun ko suratu tur mutafagu ngalai kodon dari fiya so don no inni ko goddo go harai to بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه صلوات الله وسلامه عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام تقال يتدى الله جلد نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم ما زلنا معكم في دروسنا الفقهية الأسبوعية معنا اليوم إن شاء الله حديث جليل من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي رواه الصحابي الجليل أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأرضاه تقليت الله جلدنا من محمد صلى الله عليه وسلم حند إذن قندي إحادثاتي قرر إحادثاتي نلار من محمد صلى الله عليه وسلم من قند أبي سعيد الخدري أدني من en kalino inda makko to biography makko to e wonde ko kanko woni Sa'd ibn Malik al-Khadraji ko dum woni inda makko normal ko buri tabidde e ko andira ko Abi Sa'id al-Khudri ko dum do woni inde de wono dirte kono inde makko normal ko Sa'd ibn Malik al-Khadraji kanko addani men odo hadith o wi hon ko wi hadith o hadith o janginte men do ko junnude jangin Qur'an do wonno julu e darnde adanne de dimmere de rawa hen tata birande e naye birande burara bidde bele sikki ko hono ko adbe dum do woni ko janguna den e hadith jawtu e hadith abi qatadat wala hande may bur yaajnaade hen wala hadithaji dido garoji do ko dido buri wawde yaajnaade e dum don insha Allah taala وروى عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كنا نحزر قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظهر والعصر فحزرنا قيامه في الركعتين الأوليين من الظهر قدر ألف لام ميم تنزيل سورة السجدة وفي الأخرين قدر النصف من ذلك وفي الأوليين من العصر على قدر الأخرين من الظهر والأخرين على النصف من ذلك رواه مسلم
قلوم دو ولكو هالي حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أبي قال أبي كمكو أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أبي كنا نحذر من لا تنوما أمن أين أمن رينا أمن رينود أمن أين كنا نحذر نحذر وني كنا نحرس أمن رينا أمن أين قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم درن نلاد الله صلى الله عليه وسلم درن مكو إنجول برينا بأندا نفوتي جوت قول درن أدمين نفوتي مثلا سنبينو حندي be konta dum par minitaaji no foti minitaaji o darato e darde e lima dum do e jagga dum andi kambe be ngalaano minitaaji kono be koddira dum be koddira dum e ayeje qur'an ma aro yeso e hadith o insha Allah ta'ala ko dum be koddirtuno waqtuji di ni biya fodde ka neddo ina daro ina janga simore kelma تابين وان تن جنگان بود قرآن فونا عندي سمورة تلما نجوتي اندموم وده هل تاجتت وانا نمتقي كنكو أبي سعيد الخدري ووي أمن رينا النو درن مكو كنكو نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم في الظهر دو ونو فنا ونو ونو تيزبار بلكو تيزبار تن ووي ألا كو والعصر اتاكوسان فووني الله سرافو رينا دي عند تيجي تيجي darne makko kanko nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam so tabi amu julnannobe no foto julnannobe no foti waqtu o juutgol mum holdo tolnotono manam darnde hen wotere fof juutgol mudum no foti tolnotono o wi jonnon o wi fa hazarna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayayn min koddiri min bari istimasho min deni darde makko dide garwande de woni premier de rak'a premier o do wonno fana adra alif lam mim tanzil ko fodde kada janga alif lam mim tanzil suratu sajdat suratu sajdat fodde kada janga dum don gayna ko dum woni ko darato e darde dide gadane de do wonno fana alif lam mim tanzil eden gandi wodi ko ayeje chapantati ayeje chapantati wodi o wi no fodde ko neddo ina janga ayeje chapantati de ngayna ko dum nelaado men muhammadin sallallahu alaihi wasallam suno julnanno amen ko fodde dum darato e tisbar o darde dida gadane woni jangate da fatiha e simore de o wi wa fil ukhrayayn darde dide battindide e fanade woni tisbarde adra nisfi zalika fodde feccere dum do moccemo karwede ma ono ina tewo wala hedde 15 minutes hey, 15 wala 15 aye so tawi to ko ayeje chapantati do ko ayeje sappo e joyi darde dide gabina de o jangayna a fodde kono neddo o darne makko nde fof ko jangata hen so huddirama ko hedde ayeje chapantati paske ko surtu sajada ko ayeje chapantati joni non so tawi ko darnde immere nde ko fodde kada janga ayeje sappo e joyi paske o wi ko mocci mum e sikki on paami don wa fil ulayayn min al asr so tawi non ko darde dide battindide caggal Allah sarade ala qadri al-ukhrayayn min adh-dhuhr dide gadide de rak'a premier de gonde premier e takusande woni Allah sara den don o fondata de koy dide أين بيدن ووي أوند ومعلوم أنه كان يقرأ في الأوليين من العصر سورة غير الفاتحة ووي أوند إن أندا أوند نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم إن جنغنو أدرد ديد ما نم قديد الله سراد سموار أوند دي جيدان فاتحة
sufrayaini sanani nono wi dina battindide de de do o fandi hen ko al asri ala nisfi min zalika e feccere e manam dide battindide de fanade ay minal ula yaini min riwayat muslim dum do ko ni arde riwaya muslim en kalin dum en pirino dum wason jibade ni rutti hen tan o wi fi hada qad ikhtalafat faqad warada annaha kanat salatu adh-dhuhr tuqam kedede do yete no feewi riwaya goddo ari okay andi mi wi no mo riwayuji kewdi ngari kono non dum bonnata programme wona riwaya goto ari ambo hala annaha kanat salatu adh-dhuhr tuqam yimbe daro julde fana wontis bar hombo noddinno do ara wiya wonde wad igama o darne igama goddo nana igama na wadeno woni galle muen o jatta sallallahu kam fala yade hurgo andi dem ba ala hurgo je wuro be jogi hurbe yah ko yara ko ladde neddo jetta satalla mudum o yaha baqiya to sahabaabe ubbaato andi ko baawu mum be yaayino ladde paske ko ton woni ladde ma baqiya ina resti wuro ngo seede o saha on jamaanu jonno be njahato so be njehito neddo yahato nete tawa yimbe badi igama darnde igama ti fanade tisbar wurnama o yahato o humta haajuma o arta galle makko o salligino o ara ko tawabe e darnde premier dum do holko firti jootay firti ko dum do ina wawi taw buri ay ayeje chamante do gaynu buri do wala ko kaynu buri ayeje on do riwaya ari jonnon bimi mon non dum do non wawa lornude paske firtani waqtuji di foko ni wayata fiktani waqtuji di fof ada wawi yaade baqi a humta haajuma arta celliginda tawabe woni premier a wawi arta de gayni julde ni no paske ina wadi en waqtuji suufa wana waqtuji di fof tisbar o fondaji non goto fo haali koko hoddirno ko koko calculno ko koko yiko wota e sahaba be fof ko yiko ko dum woni ko haali wadde firti ko odo no burindira hay joni tan enen masalan hande so tawi tan min mi julnimon ɗo e tisbar jango mi julnimon so tawi en mbaɗi chronométre tan en tawat ɗi serti voilà hakkaza ko hono ni noon saha noon so tawi Allah waɗi e wonde ko hunjiɗo Qur'an ko wela fo janga so jangi hande la araf jango jangi e wonde fossilat andi ɗum wonata gotum noon voilà hakkaza dum tagi o wiya wonde o wi warada annaha kanat salatu adh-dhuhri tuqam fana ina wurneteno darneteno fayadhhabu adh-dhahibu jahawu wa yah ila al-baqi' fa yawda baqi' fa yaqdi hajjatahu wa hum tahaju makku thumma yati ila ahlihi wa arta galle makko fayatawadda wa salligino wa yudriku an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam o ara o tawanelada min muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi rak'ati al-ula e darnde premier nde mimma yutiluha sabuko wayi junnudende odo riwaya kadi imam muslim yaltini dum wala hakaza imam an-nasa'i yaltini odo kadi yetti dum e abi sa'id imam ahmad yaltini e imam muslim e hadith abi sa'id kadi gongol o wi anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam nelado min muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kana yaqra'u fi salati adh-dhuhri amo janganno e julde tisbar fi rak'atayn al-ulayayn e darde dide gadane de fi kulli rak'atin qadra 30 aya fadde 70 aya wana ko dum are hadith abi sa'id al-khudri o wi wa fil ukhrayayn e darde dide battindide e tisbar de woni fanade قدر خمس عشرة سبوي جوي آية
aw qala nisfu zalika wallo wi feccere dum don feccere chapantete ko sappo e joy sa wi sappo e joy sa wi feccere chapantete fo goto wa fil asri fil rak'atayn ulayayn do wonno Allah sala dar dida arwani je do fi kulli rak'atin kala hen darnda adra 15 fodde sappo e joy aya ay wa fil ki salat wa fil ukhrayayn darde dide battindide Allah sarade nisfa feccere sappo e joyo wadde man takko 7.5 hedde don mafhum hada lafdu muslim o wi dum do non ko kongol muslim wa fihi dalilun ala annahu la yuqra'u fil ukhrayn min al asr illa al fatiha tawde ko sette ayatan jangate dum do ko dalil kollirowo tiagal e Allah sara dardide battindide nelade jangalno hen tan ko fatiha bon parce que ko mocce sappo e joyo mocce sappo e joyo ko jeedidi jo fatiha ko jeedidi wadde ko jeedi tan jangalno don o jiddu way lad Allahu akbar beedo sahabaabe yo Allah yobbe moccere amin kali ko beedo sahabaabe golli sharo yo Allah yaban men beedo andu moccere amin Allahu akbar wallahi min o do riwaya wonde fofo yoddi min ha Allahu akbar هذا لفظ مسلم وفيه دليل انه لا الا انه لا يقرا في الاخرين من العصر الا الفاتحه وانه يقرا في الاخرين من الظهر غيرها كنون ستوي كو فانا ام جانغانو ايديد باتيندي دي كو وانا فاتحه تام باسكو دانغانو فود 15 اي ايديد واتيندي دي سافي ديرك ام جانغانو هيم سوفا كو وانا حيث وانا على كل حال haysu no wala toujours e oro hadith kam hollir kam jangal no do nete e joni alhamdulillah so tayon famidon mo djon en jawtati sharha won belene beydo labde inshallah taala inshallah o wi e wonde aba sa'id radiyallahu taala anhu wa arda andi o wi do ko kunna nahzuru bi fathi an-nun وسكون الحاء المهمله كنا نحذر امين رنا اي ويكو بفتح النون وفتح النون وريا ولفتح النون وسكون الحاء نعم وجزمها نحذر وياني نحذر ويكو نحذر بالسكون almuhmalati tawakkadi ala tobere wa dammi zai o nahzuru o yani nahzaru o yani nahziru o yiko nahzuru zu dum woni bi dammi bi dammi zai wa rai kunna nahzuru ma yadullu ala anna almuqaddirina lidhalika jamaa dum do hol ko tindinta tawde ko ni wa haldiri kongol ngol andi kongol arabore so masgal ngal sanji tan na way sanjude manaw o wi dum do firtata kanko jom deftere de firti ko minen amin koddire firti ko wana kanko goto abi sa'id wonno ko kanko e dendangal sahabaabe wonde may ndino ko goddo hayso ami anda so ma ardo kono kambe renan no be dum do be woni na 30 person 30 sahabi wadde wana goto nahzur ko pilirier ko amin ayna o innani beda aynute o inni ko amin ayna sa fait dire que ko kanko e sahabaabe wa inshallah taala mafhum wa nuqaddiru o wi awonde bi maana nahrusu wala nahrusu wa nuqaddiru wa fi qawlihi kunna nahzuru ma yadullu ala muqaddirina lidhalika jamaa dum do ne tindina ko be dental وقد اخرج ابن ماجه روايه الحاذرين 30 رجلا ولا ودو كيس اديدو او وي اوندي ابن ماجه امام ابن ماجه
o adde riwaya goto renannobe julde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɓe koddira no foti ta nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam darotono e darde adande e tisbar e takusan noɓe poti o wi e wonde kanu salasuna ɓe gonino capantati rajulan gorko ɗe foof aɓe toppiti hol no nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam juldatal kala koɓe jaggi hen ɓe ƴetta ɓe marka mafhum min asahabati taw kadi ko sahabaɓe de wona neɗɗo simple holkoɓe ndenanno qiyama rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam darde nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam darde makko e tisbar darde makko e takkusan o wino fa hazarna qiyamahu min manam min ndeni darde makko nde e darde ɗiɗe gadane e tisbar ɗe ɗum hawri hono ko neɗɗo ina janga fodde kono neɗɗo ne janga alif lam mim assajada alif lam mim tanzil alif lam mim tanzil en mbi ko aya capantati voilà wadde ko ɗum woni koɓe janganno e kala hen darde e tisbar wo fil ukhra yayni e darde ɗiɗe battidiɗe qadra nisfi darɗi ɓe battindiɗe ɓe jagga o janga mocce muɗum fodde ko wonata mocce mum woni ayaji sappo e joyyi ko kalnoɗen nane ko mafhum min zalika en fihi dalalatun ala qira'ati ghayri alfatiha ɗum ɗo ina tindina darɗe ɗiɗe gadane ɗe fana e allah ansara foof neɗɗo wona fatiha tan janggata henan ne janga hen goɗɗum hol dalil men hen dalil men hen ko e wonde sinno ko fatiha tan wonata fodde aya capantati par ce que fatiha ko aya jeeɗiɗi wona hakaza joni noon so tawi wiyama ko fodde kono wana ayaji capantati ça veut dire que won goɗɗum ko janggata ko jiidani e ɗum wona hakaza wa yaziduhu dalalatan ala dhalika qawluhu wa fi l ulayayni min al asri ala qadri l ukhrayayni e dalil e wonde wonko jangete caggal fatiha ko jiidani e fatiha hono no mbatten joni ni masalan ɗo wiɗo kanko sahabi o darde ɗiɗe gadane allansaraɗe aɗe hawra aɗe fota e darde ɗiɗe battidiɗe fanade darde ɗiɗe gadane allansaraɗe woni takusan aɗe fotude e darde ɗiɗe battidiɗe tisbarɗe wadde ko mocce mum mocci fana mafhum ala qadri al ukhrayayni min adh-dhuhri wa ma'lumun annahu kana yaqra'u fi al ulayayni min al asri suratan ghayra al fatiha wal ukhrayayni o wi'a wonde ina anda kadi en gandi